ɗum ne ko muɗoyaade heen malheureusement yimɓe ɓe mbatta auto évaluation ganda min de mi nawrani nokku o yeeso donc yo ƴeewe ɓurɗo wa ɗum nawrude yeeso goto fof ma addane alibi non c'est que budget o tardi non c'est que kalis o heewana non c'est que ko mbaɗaɗo bloqué tawa an ko ɗon mbawkoma haaɗi gonɗo ɗo hen o ko kannoɗo wiidemo ardo saabu ko wawi addude ko mbaɗum addude oɗon e nder duuɓi jeeɗiɗi o waɗi mobilisé 3 milliards 5 milliard uji 5 e feccere milliard uji 5 e feccere ɗi ko yaltina hen ko fewni hen ko oɗo e nder hitande walla duuɓi ɗiɗi on wawi wadde mobilisé ko ɓuuri temedere capanɗe 5 milliards mais y a pas photo mais temedere capanɗe 5 milliards ni heeƴe Yeumbeul Sud en terme d' investissement ayi minen waɗoɓe politique par ce que ko hen jeyami souvent min gandata koye amen a yaltat damal galle ma yimɓe galle ma fof poɓɓuma jalta e bedde man galleji tarti ɗi fof poɓɓuma jalta e ɗum ɗo ko tarti ɗi poɓɓuma jara noon ha jettoɗa siège mon mbiya ko woni ɗo ko fof ko min wawi goɗɗo ummo waɗa noon rawa e damal galle mum foɓɓane yaha ha yetto siège wiya ko fof ko min woni par ce que pour min kala nde dogɗa caggal ko gartam ñande nattiɗon wonde walla ñande jomum tottuma fof sa rentaki janggo ma hersira ɗum ma hersira makko donc dal naturellement ko hani wonde hakkude ma e yimɓe ko yo won hen hakkude ma somi dañi mi waɗat l'autre chose ministre Amadou Hott nde liste o waɗete o wi kam monde komi yiiɗa liste o wona waɗoɓe politique ɓolɓe jinmi ko mbaddanora kam hen jiiloɗen technicien ji ɓe ganduɗa ɓe wonko Allah rokki ɗumen e gandal so tawi ala ko heedi so wona montage financier par ce que ko jogormi wadde koko namdi ko montage financier ji mawɗi somi ronki ɗum dañde e nder conseil municipal o mami yiilo yimɓe ɓe ganduɗa ɓe mairie o wawi ɗumen yobde men mi yiilo nokkuji institution ngaji ganduɗa ma joɓ ɗumen beele montage financier ji ɗiɗon donc e nder hen firti wonde goto fof ene jogui hen darde ko adi ko kam ko politique wona haala bonka wona violence noon ko violence uji ne kewi façon o huccidde neɗɗo aɗa ƴatto kañum e fiide ɗum goɓɓe foti fiide neɗɗo goɓɓe so tawi ɓenni kuccita e mum kersa wonko mbiyata ɗum so ɓenni kuccita e mum kersa nawrata lewdi yeeso ko wostodirde hakkillaji wonmo ganduɗa o noon ardima waɗi duuɓi 6 waɗi duuɓi 7 fewnani on ne vraiment ko hani waɗede évaluer haade o waɗi oɗon temps fof o tahi ha nokku o yarani yeeso kanko ne vraiment so tawi ko démocratie hani ƴewde hol ɓurɗo yakorede ne wawi wadde ko ɓuuri ɗum haysino koye nder même parti o totte